أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Banndiraaɓe juulɓe, min ngari hannde kadi oɗo ñalawma alarba e lewru meɗen ngannduɗaa, safta, Jawharan, ne yaara hannde balɗe nayi, ñalawma alarba. Ceerno, min calminii, min njuuriima. Juulɓe ɓe kadi en ngari kadi hannde kadi yiɗde kadi e yewtaneede kadi Lislaam e fodde kadi ko kattanɗaa heen juulɓe ɓe. Ewa, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim ala nabiyil karim sadiq al amin. Caggal nde kettiɗen ceerno men Mahmoudou Diallo, jeyaaɗo to Wocci, e yewtere men, yewtere Islam, e namde garande en, joddaade ceerno men e jinnaaɗo men, khalifa men, ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamma Siley, ɗo e leegal men Moderne. Eɗen calmina denndaangal jinnaaɓe, seeremɓe, sirifaaɓe, denndaangal almuɓɓe, denndaangal moƴƴuɓe. Ari waɗande on yewtere o noon ko musidɗo mon, jaayndiyanke mo Lengo Thiam, wondude e Issa Yunus Ndongo, e ceerno men Mahmoudou Diallo, e ɓii ceerno men Hakimu, janngoowo to Fonndu. Ɗum noon en jodde ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamma Siley. Jooni min ndokka mo, inchallah, o waawa yewtande juulɓe, inchallahu rabbuna. Eyi, wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mi salmitimaama aan tan gooto e ko calminɗaa ko. Naam. E ceerno Mahmoudou kadi, o salminde o, e aan calminɗo juulɓe ɓe, min calmitanaama juulɓe ɓe no fotiri. Naam. Wiyde ɓe kamɓe fof, wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Naam. Ñande mi nani e namde maɓɓe. Naam. Ɓe kaala haala salminaango, assalamu aleykum. Naam. Walla assalamu aleykum. Naam. E jaabortooɓe, maaleykum salam. Naam. Eeyi, nganndi ɓen ko noon nganndiri. Naam. Ko noon ngoowiri. Naam. Enen noon, so tawii en njuumaani walla en puuraani walla en paayaani. Naam. Salminaango meɗen ngo alaa ko bonnata. Naam. Sabu Allah nde wi'i hadde taw assalamu aleykum, salminaango sunna ngo ko salminaango farilla ngo adii salminaango sunna ngo. Naam. Deftere Qur'aana nde ko nden addirte taw. Naam. Kala ko ari. Naam. E hadis, e ñaawoore, yo yimɓe ngardin deftere Allah. Naam. Ndewna heen ko heddi ko. Wiyaake ko heddi ko sellaani, warta, warta rewne heen. Naam. Kono yo ngardo haalde taw ko Qur'aana haali ko. Naam. Ndeftina heen. Naam. Allah wi'i e deftere mum teddunde jangtaande nde alaa luural nde. Naam. Wa idha huyyitum bi tahiyyatin. Naam. Fa hayyu bi ahsana minha. Naam. Aw rudduha. Naam. O wiyaani ko ngal ɗemngal. Naam. O wiyaani ko ngal ɗemngal. Naam. O wiyaani ko ɗemngal Arab. Naam. O wiyaani ko ɗemngal aljanna. Naam. O wiyaani ko ɗemngal neerenaaɓe. Naam. Walla ko ɗemngal belel kelle. Naam. Alaa. Kala no calminirɗaa aan, salmitoro noon. Naam. Kadi ndutta kadi ko ɓuri moƴƴude e ko nduttata ko. Naam. No mbaawruɗaa fof. Naam. Salminde nde ko sunna. Naam. Ruttude nde. Naam. Ko waajibu. Naam. Waajibu aan juulɗo so tawii waajibu aan juulɗo so tawii aɗa yaha salmin. Naam. So tawii kay ɓe calmintaɓe ene kaandi e salmineede, wonaa fiyooɓe karte. Naam. Walla fiyooɓe cokki. Naam. Walla darodiiɗo e debbo jananinke. Naam. Mbiya bolol maaɗa anndaa ko woni ɗoon. Naam. Bone woni tan koye ñeñeede ɗoon. Naam. Tawi gorko janano tan e dari en haala tan kelen mbeeya. Aɗa, naam, janana wona debbo e, wona debbo jana gorko woɗɗum. Naam. Wona debbo e gorko rewɓe jananɓe. Naam. Alaa ɓen sa salmi ɗum sa renaaki anen jooni jooni janta heen. Naam. Sabu ko jeeƴaali mbaran ma. Naam. Yah. Naam. Wa idha huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. Naam. Ɗon deftere Qur'aana, ko deftere Qur'aana, ko kayre tan woni deftere. Naam. Kayre tan woni deftere. Naam. Defte keddiiɗe hay so ene celli. Naam. E enen juulɓe ɓe. Naam. Ko telli e Annabi sallallahu alaihi wasallam ko. Naam. Deftere araani jippiinde e Annabi sallallahu alaihi wasallam ɓuri deftere Qur'aana nde sellude. Naam. Alaa jippinaaki, jippintaaki. Naam. Sabu defte jippinooɗe ɗe fof wattaama e nder deftere he, kala ko wonnoo heen wattaama. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin noon. Naam. Assalamu aleykum. Naam. Ɓen kono mbawri? Naam. Woto mbiye oɗon bonna haala maɓɓe ka. Naam. Alaa ɓe paamtaaki hen ko boni. Naam. Wiide oɗon mbatta, yo ɓe kaal haa laaɓa, "Assalamu aleykum." Naam. Onon koye mon nde mbaawɗon ɗum taw on nayi. Naam. Ko jooni ngannduɗon ɗum? Naam. So neɗɗo arii noon, mo wi, "Assalamu aleykum," tan mbiyata ko, "Wa aleykum salam." Naam. On teskora ko calminoɗon, gacce. Naam. Woto mbiye oɗon ngaybinir ɗum yimɓe. Naam. Wiide oɗon mbaɗa ko "Assalamu aleykum," ɗum ɗo wonaa salminaango juulde. Naam. Salminaango juulde ngo ko ngoon tan taga, ngoon tan wiya ya sellin. Naam. Sellin. Wiide "Assalamu aleykum." Naam. Ka ɗon hirjinde ɓe kamɓe juulooɓe ɓe. Naam. Wiyannooɓe kadi "Assalamu aleykum" ɓe. Naam. Yo ɓe nganndu "Assalamu aleykum" ɗum alaa e juulde. Naam. Walla "Salamu aleykum" alaa e juulde. Naam. Alaa. Naam. Ko ɗum poɗɗon hirjinirde ɓe heen, njaafoɗon. Naam. So ɗon paamna ɓe. Naam. Paamna ɓe no ɓe poti faamirde. Naam. "Assalamu aleykum." Naam. Juulde ndee ɗo. Naam. Ko ngoo ɗo salminaango wooto sellata heen. Naam. "Salamu aleykum" alaa heen. Naam. "Assalamu aleykum" alaa heen. Naam. Alaa ko yo sellu haa wiya keŋ, aadima wiide keŋ, kello keŋ, de keŋiri keŋ. Naam. No ene sellira fof wi noon. Naam. Wona Amerika tan wiide, "Assalamu aleykum wa rahmatullah," so gootol ngol selli tan selli. Naam. So gootol ngol selli, selli. Naam. So gootol ngol sellaani, sellaani. Naam. So tati ɗi fof cellaani, sellaani. Naam. Kono amma so tawi ko salminaango, naam, "Assalamu aleykum." Naam. Won wirtotooɓe tan kay mbiif ma junngo. Naam. Ani so aɗa jogii kursil ma tan wanni, naam, weynu. Walla ndimba koyel ma no duulal ni. Naam. Walla. Naam. Woto mbiya oɗon mbaɗa, alaa yimɓe paamnirte. Naam. Wonno mbirtoɗon mbaɗira, naam, ko fof kisa bonorat. So neɗɗo hulɓiniraama e ko anndaa walla feldaama ko anndaa. Naam. Heewaani moƴƴude. Naam. So neɗɗo wi, "Assalamu aleykum." Naam. Ɓaade ko noon mbi. Naam. Anndi wiima, "Aleykum salam." Naam. Kono woto mbiya ɗum pirtan yimɓe, naam, ɗum firtata ko aan ne kisal alaa e ma, walla alaa, aɗa bena ɓaɗa yewmu. Naam. Wonaa ɗum joomum en paandi. Naam. Alaa. Mbiɗo "Assalamu aleykum" o. Naam. Ñawni. Naam. Kono faandori ko moƴƴere. Mbiɗo "Ma aleykum salam" o. Naam. On kadi faandori ko moƴƴere. Naam. Kono woto mbiya ɗum kadi "Assalamu aleykum" sellaani. Naam. Ngon salminaango sellata. Naam. Walla "Ma aleykum", alaa, wonaa goonga, wonaa noon, alaa, mballondiren. Naam. Mballondiren, tinno-ɗen mballondiren. Naam. Ɓaade mbiɗen ko eɗen pindina yimɓe ɓe. Naam. Eɗen mballondira e banndiraaɓe meɗen ɓe. Naam. Njaaren jam jam e ko ɓe nganndaa ko. Naam. Salminaango "Assalamu aleykum." Naam. Njanngine ɓe ɗum, ko ɗum, ko yo ɓe nganndu kam juulde nde kam "Assalamu aleykum" alaa heen. Naam. Yo ɓe nganndu "Assalamu aleykum" Naam. alaa juulde. Naam. Yo ɓe nganndu kadi "Salamu aleykum" Naam. alaa juulde. Naam. Ko "Assalamu aleykum." Naam. Kamɓe heɗiiɓe daaɗam nde, e ɗo ɓe mbaawi wonde fof. Naam. Ko yo ɓe nganndu kam salminaango. Naam. Juulde. Naatirgol juulde ko Allahu akbar. Naam. Kono kadi wonaa Allah akbar. Naam. Allah akbar. Naam. Alaa. Allahu akbar alaa heen de. Naam. Allahu akbar. Naam. Ɓe mbiya Allahu akibaru. Naam. Ene woni ene waɗi gooto fof e hattan mum. Naam. Kono yo ɓe nganndi kam naatirte kam ko Allahu akbar. Naam. Wonaa Allahu akbar. Naam. Wonaa Allahu. Wonaa waaw. Naam. Wonaa Allah. Naam. Kadi wonaa e ɗe geɗe. Naam. Ko ɗee ɗoo geɗe poɗɗon, ɗee ɗoo mbaɗɗi ene anndineede. Naam. E neɗɗo fof mo anndaano kam yo anndu. Naam. So ɗon kabbira debbo e gorko, suka e mawɗo. Naam. Allahu akbar. Naam. Saɗa salmina, assalamu aleykum. Naam. Assalamu Naam. aleykum. Ɗum ɗo kay hankadi wonti pulaar o noon ne. Naam. Ijjo. Assalamu. Wonaa assalamu aleykum. Naam. Wonaa assalamu aleykum. Naam. Wonaa assalamu aleykum. Naam. Wonaa assalamu aleykum. Naam. Alaa, wonaa noon. Naam. E juulde he. Naam. Assalamu aleykum. Naam. E ko wonaa e juulde he. Naam. So a yiɗi ndimba hoore. Naam. So a yiɗi ndimba kurus. Naam. So a yiɗi ndimba junngo. Naam. Ene yowna, ene yona no calminirɗa fof, salmitoro tan ko ɓuri ɗon. Naam. Kala no calminirɗa, salmitoro ko ɓuri ɗon. So tawi joomum ene calmito ma. Naam. Salmin noon ko foti salmineede. Naam. Ngoppa ko fotaani salmineede. Naam. Aɗa heɗi? Naam. Baɗoowo ko harmi salmintaake. Naam. Piyoowo carte salmintaake. Naam. Baɗoowo cokki e cigaaji salmintaake. Naam. Baɗoowo dam salmintaake. Naam. Baɗoowo ko sukaaɓe pijira ko lido en. Naam. Aɗa anndi, bonɗo anndi ɓii ñaangu jamma anndi anndi. Naam. Annda lido. Kala neɗɗo mo ngannduɗaa oɗo kam hankadi ko jawtuɗo keerol. Naam. Eɗo keerol on kam hankadi hay sa woto salmin ɗum yiyata. Naam. Saka aɗa wiya mo wonde mbaɗa salmin, on salmintaako. Naam. Ko hol mbiɗo mo ya salmin waɗooɓe carte? Naam. Saka aɗa wiya on salmin ɗaga. Naam. Ko hol mbiɗo on salmita ya waɗooɓe, aɗa ya salmin waɗooɓe dam. Naam. Ngondi koye kuddi Allah. Naam. E belote. Naam. E ko nanndi heen ko, hol ko wondi ma e ɗum? So tawi ɓe ƴettimaama walla ɓe calmitimaama walla goɗɗum e goɗɗum ɓe kaalama ko an waɗi hoore ma. Naam. Ɗum sariya tan maɓɓe. Naam. Nani? Naam. Assalamu aleykum. Naam. Tiina onon banndiraaɓe Haalpulaar en fof. Naam. Jannguɗo, onon ɓe njanngaani ɓe ko onon kaala ɗum, jannguɓe ɓe kam hay neɗɗo suusa haalde ɗum. Naam. Assalamu aleykum. Naam. Onon ɓe njanngaani ɓe, assalamu aleykum. Naam. Wattan. Naam. Juulde sellata ga assalamu aleykum. Naam. Juulde sellata ga Allahu akbar. Naam. Celluɗo. Naam. Allahu akbar. Naam. Allahu wona Allaha. Naam. Wona Allahu. Naam. Wona Allahu akbar de, ala. Naam. Kadi gila jooni. Naam. Assalamu aleykum. Naam. E wattan. Naam. Wona assalamu aleykum. Naam. Almaami wiyata salamu aleykum, ala. Wata heño. A bonni golle. Naam. Ɗum so araani, juulde sellaani. Naam. So salminaango ngo sellaani, juulde sellaani. Naam. So habbiraango ngo sellaani, juulde sellaani. Naam. Nganndu ɗum. Koye calminaango njahanɗon. Naam. Mi salmitiima on, mi salmitiima denndaangal ɓe calminɗon. Naam. En calmini denndaangal salminɓe en fof e jogorɓe salmitoyaade. Naam. Moƴƴere Allah e maɓɓe e denndaangal aduna o fof no fotiri. Naam. Yo Allah addu jam e aduna he. Amiin. Yo Allah ittan en fitinaaji. Amiin. Yo Allah ittan en fitinaaji, naam, gonɗi e leyɗeele he. Amiin. Yo Allah ittan en fitinaaji gonɗi e leyɗeele he. Amiin. Yo Allah reen toon sukaaɓe meɗen, ɗanniiɓe ɓe e wonɓe gaa ɓe e jooɗiiɓe gaa ɓe fof, kala ɗo ngonɗen, yo Allah reen en. Naam. E pulaagu. Naam. E Haalpulaar. Naam. Yurminiima. Naam. Haamniima. Naam. Ɓeydiima weñaade. Naam. Ɓeydiima anaade. Naam. Pulaagu. Naam. Haalpulaar. Naam. Weñiima. Naam. Ɓeydiima weñaade, ɓeydiima aneede. Naam. Ɓeydiima anaade. Naam. So tawi ni ko Hamme Amadou Ly. Naam. Hoore muɗum yeeyete 100 million. Naam. Feere pulaagu de boni. Naam. Feere Haalpulaar en de boni. Naam. Suruuji maɓɓe de saaktiima. Naam. Ngañgu maɓɓe añondirde hakkunde maɓɓe de saaktiima. Naam. Hamme Amadou Ly, emin nduwana ma aan balɗe juutɗe. Naam. Woto Allah anndine noon ko bannde en njiɗma ko aan. Naam. Yo Allah waɗan ɗum suturo. Amiin. Paamaane sinno ko ƴiiƴam ma mankuno. Naam. Wiyama aɗa hokke ƴiiƴam, aduna o fof gooto fof ma hokke ƴiiƴam. Naam. Aan Hamme Amadou Ly. Naam. Aan Hamme Amadou Ly. Naam. So tawi ni ko hoore ma nde wiyete ene yeeye. Naam. 100 million. Naam. Nden heewɓe. Naam. So tawi nde fawama e jeere. Naam. Wona 100 million nde soodete. Naam. Sabu wona debbo dicciiɗo fof jibina hono Hamme Amadou Ly. Naam. Wona debbo dicciiɗo jibina fof jibina hono Hamme Amadou Ly mbimi. Naam. Wona debbo dicciiɗo jibina fof jibina hono Hamme Amadou Ly. Naam. Ko Allah waɗani ɗum. Naam. Waɗi e muɗum. Naam. So tawi noon a haandini hoore makko e 100 million. Naam. Wona afu bamma. Naam. Neɗɗo ene haani anndude ko haalata. Naam. Kala ko no haala boniri. Naam. Aan keɗiiɗo o. Naam. Woto heɗor haala ka no boniri ni. Naam. E kaalɗo o. Naam. Aan heɗor haqqille ma o. Naam. No haala ka foti fewrude. Naam. Ko naatɗa fitina. Naam. Walla naatɗa histoire fof. Naam. Tiino so tawi neɗɗo haali ko boni. Naam. Ƴeew ko boni ko. Naam. Ƴeew ɗum e hakkille ma he taw. Naam. Aan ko mbiyata sinno ko aan wonno wonaa ni mbiyata ko. Naam. Jaggir mo ɗum. Naam. Jaggir mo ɗum kanko o haali ko boni. Naam. Aan a feliimo e ko o haali ko boni. Naam. A felliti felde mo e ɗum. Naam. Miijo taw e haqqille ma o haa ɓula, haa tiiɗa, haa tiiɗa, haa tiiɗa. Naam. Ngannda aan hoore ma so tawi ko jooɗinoɗaa ko kanko hoore makko o watti heen hakkille. Naam. O faamaani ko haali ko. Naam. Paama ko haali ko aan. Naam. Mbatta mo e laawol. Naam. Taw wona won geɗe. Naam. Mbatton hakkille no feewi. Naam. Mbatton hakkille e ko kaalton ko. Naam. E onon sukaaɓe. Naam. Onon sukaaɓe. Naam. Mi wiyaani almuɓɓe de. Naam. Mi wiyaani rewɓe de. Naam. Mi wiyaani miñira, mbimi ko onon sukaaɓe. Naam. Taaroɗe mawɓe moɗon. Naam. Mi wiyaani almuɓɓe, taaroɗe seeremɓe moɗon. Naam. Mi wiyaani onon rewɓe, taaroɗe worɓe moɗon. Naam. Mi wiyaani onon miñiraaɓe, naam, taaroɗe mawɓe moɗon. Naam. Mbimi ko onon sukaaɓe, taaroɗe jinnaaɓe moɗon. Naam. Njeede. Naam. Njeede. Naam. Kadi njeede. Naam. Njeede. Naam. Ɓe mbi noon maayɗo birtiiɗo. Naam. Ko ɗalɗo dono bonɗo. Naam. Maayɗo birtiiɗo ko ɗalɗo dono bonɗo. Naam. Min noon, alhamdulillahi rabbil alamina. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamina kadi haa heewi. Naam. Haa heewi kadi ko haa heewi mi yetti Allah no feewi. Naam. Won ko ɗaminnoomi hannde eɗen njeewta. Naam. Wonaa nde ɗo jonnde. Naam. Yo Allah accu sababu. Naam. Yo Allah accu sababu. Naam. Moussa Kane, kala to ngonɗa. Naam. Oumar Wele, naam, kala to ngonɗa. Naam. Yo Allah jokku balɗe moɗon. Naam. Yo Allah yoɓ. Amiin. Ko ɗo tan noon mbawmi haalde. Naam. E ko jogornoomi haalde. Naam. E enɗam. Naam. E hakkunde sukaaɓe e mawɓe ndene. Naam. Ndene. Naam. Ndentoɗe. Naam. Ndentoɗe mawɓe mon, ndentoɗe. Naam. Ndentoɗe mawɓe mon. Naam. Ndentoɗe mawɓe mon. Naam. Ndentoɗe sukaaɓe, ndentoɗe mawɓe mon. Naam. Wiyaani rewɓe. Naam. Ndentoɗe worɓe moɗon de, mi ala. Naam. Wiyaani miñiraaɓe, ndentoɗe mawniraaɓe moɗon de. Naam. Ala, mbiyaa noon. Naam. Mbimi ko sukaaɓe, ndentoɗe mawɓe moɗon. Naam. Ndentoɗe. Naam. Ndentoɗe. Naam. Ndentoɗe. Naam. Ndentoɗe. Naam. Wassalamu aleykum e ngal ɗo deɓal. Naam. Gongal watta heen. Naam. Caggal ɗe kettuɗen ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Sylla, yewtere men yewtere Islam. Ceerno, a natori ko damal salminaango. Ene woɗi yimɓe wiyeɓe kadi salamullahu aleykum. Ɗum ne ko ene jeeya heen walla jeeyaaka heen? Wiya tan ko assalamu aleykum, wiya sa tawi julɓe ne njooɗi. Kono assalamu allahu aleykum, ɗum ne kadi ko firtata? Eyi, so tawi ko batte julde to. Naam. Toon kam ala, bannge salminaango, ala warate tan haali mbaɗa jaabo. Naam. Walla. Refte ko kalɗa ko, ɓaɗi mi faamani. Eyi, mbimi ko bannge salminaango, bannge salminaango tawa tan yimɓe ne njooɗi calmina, tawa wona bannge julɗo o, tawa julɗe mboɗo ara ɗon. Kono o ko bannge salminaango tan, tawa julɓe ne njooɗi. On wiyeɓe assalamu aleykum, on daroo tan wiya salamullahi aleykum. Eyi, ma taw a nanaani pulaar tan. Naam. Kono a foti nande pulaar ko so tawi lacciri haal pulaar ittama kene ma tan ala keddorɗa. Naam. Bono simmin ma jibina jooleɗa mo ne kadi a nanta pulaar. Naam. Jaafoɗon mawɓe heeɗiɓe. Naam. Mate a nanaani ko kalmi ko mbimami. So joomum wirtiima on. Naam. So weeni junngo. Naam. Ko salminaango. Naam. So weeni kurus. Naam. Ko salminaango. Naam. So dimbini hoore. Naam. Ko salminaango. Naam. Saga noon salamullahi aleykum. Naam. Ko njiɗɗa? Naam. A yiyani Allah faltaaki sa wi jam ñalle mon. Naam. Allah faltiima ɗum. Naam. Mi namdi. Eyi, o falta ko yimɓe kandori ko salamu aleykum, ene waɗi 30 daraja. Ko ɗum yimɓe ɓe mbiyata yo. Ala wona toon, min kalmi ko Allah haali ko, wata haalnam ga. Naam. Kalmi Qur'an karim, min koye Qur'an karim tan jahanmi, hami ronka. Naam. 30 daraja. Naam. E salminango. Naam. So tawi ko batte sunna walla ko nandi heen. Naam. Allah kanko haali ko wi tan ko calmine ko ɓuri, calmirtuɗe ko ɓuri ɗum moƴƴude. Naam. O haalaani calminɗo. Naam. O wi ko so tawi on calminaama. Naam. O haalaani calminɗo, so tawi on calminaama. Naam. Calmirtuɗe. Naam. Ko calminɗo o ɓuri teddinde e onon salminaaɓe. Naam. Calminaaɗo ko assalamu aleykum. Naam. O wi ko fa hayyu bi ahsana minha. Naam. Ɗum koye pulaar, oɗo ɓurana kay ko pulaar. Naam. Walla. Ko calminaaɗo o. Naam. O jingani ko calminɗo o. Naam. Ko on ɓurni e dow calminɗo, e calminaaɗo o. Naam. O wi so tawi a salminaama, on calminaama. Naam. Calmirɗe ko ɓuri teddude e calminɗo o. Naam. Ko on haala. Naam. A faami? Naam. Ɓa ɗon ko deftere Allah to. Naam. Faltaaki hay huunde kala no calminirɗon. Naam. Calmitorɗe tan ko ɓuri ɗum moƴƴude. Naam. Bi ahsana minha. Naam. Ko ɓuri ɗum. Naam. Walla kam lutte mo salminangol ngon kon ko wajibu. Naam. Ari ga e sunne noon. Naam. So tawi a ari a tawi yimɓe ne jooɗi. Naam. Wi assalamu aleykum. Naam. Assalamu aleykum. Naam. Salamullahi aleykum. Naam. Ala. Naam. Tawo. Naam. Ko assalamu aleykum, salminango sunno ko ni. Naam. Ɓe mbi ko salminango aljannaji o, mi yahan toon taw Baba Gella en gartani. Naam. Saka mi namdo. Naam. Nani? Salminango sunno assalamu aleykum. Naam. So joomum jembini hoore tawi ko birdowo, Naam. walla suuti kurus muɗum, Naam. fa marhaba. Naam. So tawi ene jaggi, wima un hun, Naam. fa marhaba. Naam. Kono kam an kam ruttude nde an calminaɗo o, ɓura an o e hadisu fala budda ko wajibu e maɗa. Naam. Ko namɗa ko noon, namdal ma ngal fa marhaba. Naam. Mbiɗa salamullahi aleykum. Naam. Ko ni o wiya tawi jooɗiɓe. Naam. Ɓe mbimo wa aleykum salam. Naam. Heƴi? Naam. Walla ɓe mbimo marhaba. Naam. Heƴi? Naam. Walla ɓe mbimo jam tan. Naam. Kori galle fini. Naam. Heƴi? Naam. No ɓe pamodiri e salmango fof. Heƴi? Naam. Yarɗo jafoɗa. So tawi mi faama, so tawi a faami, bisimilla, so a faama noon kadi ruttoɗa heen. Machallah. E bannge juulde o, ewa, so a wi kadi Allahu akbar, taw joomum waɗani takbiratul ihram. Ewa, ɗum ne kadi ene sella walla sellata? Sabu joomum no waawi yiɗde wasa waɗde takbir tan, wi daro tan wiya Allahu akbar, taw ko e nder juulde o woni. Ala. Ko ma ɓamta juuɗe ma ɗe. Habbiraango yaada koye ɓamtude juuɗe. So a ɓamtaani juuɗe, habbiraango ala. Naam. Ɓamtude juuɗe ko farilla e maɗa an neɗɗanke o. Naam. Mofde juuɗe ma tan mbayano nduulalde jande boru ni. Naam. Ala, wona noon. Kono Nelaaɗo sallam kañum tan woni joom konngol. Naam. Kañum tan kadi haalata. Naam. So a yii kadi Nelaaɗo sallam en haale. Naam. Yo neɗɗo ɓamtu juuɗe muɗum haa tolno ɗo walla haa tolno ɗo. Naam. Aɗa anndi ko majjaani juuɗe kam ko weltina. Naam. Walla wonaa noon? Naam. Ɓamtugol juuɗe ngol yaadata koye takbiratul ihram. Naam. So tawii ene heƴatno, naam, mi ummo mi hollu ma no kamɓe joom binndi en ɓe mbii ni. Naam. Kono ɓaade ko boofo waawa ummaade. Naam. Kono kam ɓe mbii, naam, so tawii a dariima, naam, ɓamta juuɗe ma ɗe, kala no ɓamtirɗaa ɗe, a ɓamtira tan ɗum haalanooɓe gasiraaji ɓe jewte ɓennuɗe. Naam. Kono fala budda kadi ruttane. Naam. A findini, a tindini, a jaaraama. Naam. A ummoto, so a ummiima, naam, juuɗe ma ɗe ɓamta. Naam. No ɓamtirɗaa ɗe fof a ɓamtat tan. Naam. A anndi kam ɗo kam wiide Allahu akbar tan yerde alaa he. Naam. Walla wonaa noon? Naam. So a yii ene wiya hasbal mankibayni, ya ɓamtu haa heddo, haa tolno balaɓe. Naam. Ɓe mbii balaɓe ɗe ko juuɗe ɗe. Naam. Juuɗe ɗe ɓurtat balaɓe ɗe. Naam. Tolno yoga e noppi he. Naam. Ɗum woni haa tolno balaɓe ɗe. Naam. So a waɗii ni. Naam. Ko ni. Naam. On sahaa. Naam. Mbiya Allahu akbar. Naam. So ɗe tolniima dow. Naam. Ɓe mbiyata Allahu aɗa fooɗa ɗo. Naam. Ko ɗo jippinirtaa ɗe jam jam haɗe njuurtoo ɗo ɗe ngonnoo ɗo. Naam. Allahu akbar. Naam. Mbatta kadi njiya, kadi paama. Naam. Ɗe ngoni ɗo. Naam. Walla ɗe ngoni ɗo. Naam. Walla ɗe ngoni ɗo. Naam. Kala heen ɗo ɗe mbaawi wonde ɗo Annabi sallam haalnoo ɗo. Naam. Kamɓe sahaabaaɓe ɓe ngarti. Naam. Ɓe tellinde haa Seydina Ousmane ibn Affan. Naam. Kañum ɓamta juuɗe mum ni. Naam. Jam jam. Naam. Wiya Allahu akbar. Kañum fondata koye becce mum. Naam. Aɗa heɗi? Naam. Annabi sallam ɗo wiino ɗo. Naam. Kamɓe fof eɓe jippindira seeɗa seeɗa. Naam. Kono paama noon aan juuloowo o. Naam. Aan so a ɓamtii juuɗe ma ɗe ɗon ɓamtirɗaa fof a ɓamtat ɗe alaa e sago. Naam. Wiide Allahu akbar mo mbiɗa o tan a ɓamtaani juuɗe. Naam. Alaa heen. Sellaani. Naam. Sellataa. Naam. Jogoraani sellude. Naam. Min mi harmintaa ko Allah harminaani. Naam. Mi dagnataa. Naam. Ko Allah dagnaani. Naam. Alaa. Naam. Ko tonngu toon koye deftere Allah. Naam. E konngol Annabi sallam jiɗɗo ko ɗo. Naam. Mo yiɗaa kadi ko ɗo yaltirta. Naam. Ɓenna. Naam. Ɓamta juuɗe ma ɗe. Naam. Mbiya Allahu akbar, tellindira ɗe seese. Naam. Haa ɗo ɗe ngonnoo ɗo. Naam. No mbiɗa ni noon. Naam. Ene wona, joomum tan Allahu akbar. Naam. Alaa. Walla kabra, Allahu akbar. Alaa. Mbiɗa saɗa habbira artir hakkille ma ono moƴƴi. Naam. Ɗum tawa juuɗe ma ɗe no moƴƴi. Hay so ɗo a daɗaama. Naam. Yimɓe ene ngara ene keñi. Naam. Nelaaɗo sallam wii ɓe alaa. Naam. Ngarde jam jam. Naam. Ngarde e neɗɗaagal. Naam. Ngarde e deeyre. Naam. E juulde he koye joomon kuccitton. Naam. Ngarde jam jam. Naam. Hulde wata daɗeede. Naam. Hul wata bonde juulde. Naam. Daɗeede kay sa daɗaama juulde ma ene moƴƴi. Naam. Sa daɗaaka juulde ma boni ko no mbatta? Naam. Onon banndiraaɓe Haalpulaar en? Naam. Woto kule woton daɗeede. Naam. Turaade e tukkitaade. Naam. Kule bonnude juulde nde. Naam. Kule bonnude hoore juulde nde ko takbiiru ihram. Naam. Kule ɗo. Naam. Kule bonnude ɗo. Naam. Aɗa heppa ko natta jama. Naam. Ngoɗo fada ɓoortima. Naam. Ngoɗo fada ɓoortaaki. Naam. Aɗa rinda caɓe. Naam. Ko fof walla goɗɗum aɗa heño, aɗa ndirde almaami. Naam. Alaa wona noon. Woppu yo almaami ya. Naam. Kala ko dañɗa e juulde he. Naam. Ɓaade takbiratul ihram maɗa selli. Naam. Farillaaji maɗa, farillaaji almaami. Naam. Fof hankadi ma sellu. Naam. So tawi koye takbiratul ihram o, naam, so tawi o sellaani koye juulde ma nde, hay ko heddi ko selli sellaani. Naam. Woto kañiɗo e nder jama. Naam. Haa saka portable saama. Naam. Curoɗa ɗo hocca. Naam. Walla mberoɗa. Naam. Alaa. Naam. Daru cin pota. Naam. An ta'budallaha ka annaka tara. Naam. Fa in lam takun tara fa innahu yaraka. Naam. Kuccita joome. Naam. Kuccirgol kulol. Naam. E deeyre. Naam. E tewaare. Naam. Ene yeera, ene waare. Naam. Allahu akbar. Alaa wona noon. Naam. Hay a fotaani sappowol. Naam. Mbiya Allahu akbar. Naam. Saka noon, mbiya Allahu akbar, almaami joga koppi, jaga koppi kadi aɗa yaara yeeso. Naam. Wona goonga. Nabi sallam haɗi ɗum. Naam. Nani? Naam. Allahu akbar o. Naam. Anndu koy so tawi o sellaani e hoore juulde he hay huunde alaa ko selli. Naam. Allahu akbar o ne. Naam. Kala ko o yaarata ko omo jogii yaadiiɓe. Naam. O jogii anniya. Naam. Jaadiiɗo. Naam. Anniya o ko ɗo ndariɗaa ɗo. Naam. A ɓamti juuɗe ma ɗe. Naam. Aɗa jogori habbirde. Naam. Anniya o ɗo ndariɗaa ɗo wona tan a wi tan Allahu akbar. Naam. Aɗa, alaa wona noon. Naam. Ɗo ɓamtuɗaa juuɗe ma ɗe ɗo. Naam. Hade ma wiide Allahu akbar ko ɗo anniya o sellantuma. Naam. A ummiima gila galle mooɗon. Naam. Njahata ko juuloyde. Naam. A ummiima a salligiima. Naam. Nganniɗaa ko juuloyde. Naam. A ummiima a lootoyiima. Naam. Nganniɗaa ko juuloyde. Naam. A salligiima a gayni. Naam. Nganniɗaa ko juuloyde. Naam. A ari a naati jamaa nganniɗaa ko juulde. Naam. Anniya o sellaani tawo. Naam. Naam. Anniya o sellata ko ɗo ndariɗaa ɗo. Naam. So aan juulnata hoore ma. Naam. Walla so tawi ko almaami juulnata ma. Naam. Ndaroɗaa ɗoon. Naam. Ɗo ɓamtuɗaa juuɗe maaɗa aɗa wiya Allahu akbar ɗo, so tawi almaami wi Allahu akbar. Naam. Anniya ɓamti juuɗe maaɗa aɗa wiya ɗo Allahu akbar, aɗa anniya aɗa wayi almaami, aɗa anniya koye juulde ngonɗaa ko ɗo, anniya o sellata. Naam. So wonaa ɗo, naam, ɗo mbaɗɗaa anniya o fof, sama fof Allah wondaaka. Naam. Mi haalat Faraysa nde a bone waɗa. Naam. Ha jam waɗa kam, jaafoɗon. Naam. A faami? Naam. So anno mi resta ma heen. Aɗa anndi kay so tawi neɗɗo kay wi hoto satalla woni. Naam. Woni koye salligaade. Naam. Nani e waktu, aɗa anndi kay so tawi anniya ene yonanno. Naam. Alaa ko waɗata heen goɗɗum wona. Naam. Kono o anniya yonaani. Naam. Anniya salligi ma nan ɗon taw. Naam. Anniya mo njaltiɗɗaa galle o. Naam. Aɗa juuloya jamaa o. Naam. Anniya o na firtaade. Naam. Sa fotti en ɗo mo ndewanɗaa ñamaande. Naam. Yoɓam mi yoɓaani. Naam. Sa renaaki de haala heewat. Naam. Anniya o firtaaki. Kayitaade jamaa. Han? Kayitaade jamaa. Kayita, aan hayta yaade jamaa. Naam. Min kam mi hayta yaade jamaa, min kam mi yaade jamaa. A donta ko mi jam. Naam. Han? A ari haa naata demal jamaa tan. Naam. A nani huunde nde soña tan, ay ko ñam ñamaal maaɗa. Naam. En dogru ma balɗe jooni no mbatta. Naam. To anniya ma woni. Naam. Ndewa e makko. Naam. Ɗum addi sariya koko luggiɗi. Naam. Woto en keño e sariyaaji he. Naam. Woto en keño kadi e ko mbaɗeten banndiraaɓe men he. Naam. Haa jofte juulde. Naam. A ummiima galle. Naam. A salligiima. Naam. Hay sinno ko dabbunde. Naam. Wulne kam ndiyam. Naam. Mbaɗa looto, mbaɗa salligo, naam, mbaɗa yaha juuloya. Naam. Ɗum de ko aan jahoowo jamaa o. Naam. A anniyiima aɗa yaha jamaa. Naam. A fokkiti aɗa yaha. Naam. A yettiima. Naam. Ɗum fof anniya ma de ko juulde. Naam. Anniya o de suwa taw. Naam. Sabu juulde nde darnaaka taw. Naam. Ngannduɗaa ko juulde, juulde nde ara. Naam. Walla wonaa? Jooni noon a dariima, darinoɗaa ko juulde nde. Naam. Juulde nde kadi ɗo ndariɗaa ɗo. Naam. Miñum, naam, e mawnum fof nan ɗoon. Naam. Fala budda ɓeeɗo ko ma cellinaaɓe haa ɓe cella. Naam. Nde juulde ma nde sella. Naam. Anniya ko ɗo arata. Naam. Woni mawniraaɗo o. Naam. Miñiraaɗo o. Naam. Ɓamtude juuɗe maaɗa nde. Naam. Haa dow. Naam. Ɗo tellintaa ɗo. Naam. Allahu akbar ko ɗoon si Allahu akbar mo lafdata e ɗemngal ma o. Naam. Ko oon senndondirta e anniya maaɗa o. Naam. Nani? Naam. Wona Allahu akbar o tan, alaa. Senndondirta e anniya ma o koye juulde ngonɗaa. Naam. Ɗo ndarɗaa ɗo kay Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ene yanana ka ngaɗa ngonɗaa koye juulde. Naam. So tawi wuurnaango ene wuurne. Naam. Suwa taw habbire taw juulde sellaani taw. Naam. On anniya sellaani sabu so wiyaama wuro somi tan a woppat. Naam. So wiyaama he gujjo gujjo tan yahat. Naam. Sellaani emo ko ma juulde nde darane taw. Naam. Sa darini mo noon juulde nde haa a gayni, naam, anniyaaji ɗi fof ɗo gayniɗaa ɗi. Naam. Kanji fof hankadi celli e ɗo ndariɗaa ɗo. Naam. Ɓaade a yettiima. Heddiima gootol ngol ɓamtude juuɗe maaɗa ɗe. Naam. Haa dow. Naam. Habbiraango takbir ihram o. Naam. Nde jippintaama ko ɗo anniya ma o yaadata e habbiraango o jippoo. Naam. Ko ɗo woni anniya. Ɗo kam hankadi hakkunde habbiraango jaggude koppi. Naam. Heewaani ko fali, ko fali ɗon en. Naam. Illa ɗum taw ko mo yaada ene laaɓal ñande aljuma. Naam. Ene heewi so almaami habbiri tan kay mi yana. Naam. Walla ko nanndi heen. Naam. Walla mo sellaani kono amma kam celluɗo biiɗo ken. Naam. Allahu akbar no lafzirta Allahu akbar woni taw ɓernde ma nde nder. Naam. Kañum rondi an, kañum rendi takbir ihram. Naam. Ɓernde ma nde Allahu akbar to nder. Naam. Ko hunuko haali. Naam. Kono ɓernde nde, naam, ko kañum woni anniya o. Naam. Yero Isa? Naam. Ko ɗum nganndu-mi e namdal ma. Naam. Ngarluɗaa, njaafoɗaa. Naam. Eyyi, namdal tataɓal ko faati bannge assalamu aleykum, caggal nde joomum gayni juulde. Aan almaami mo ndewata o, waawi heewi waɗde tan ko laabi ɗiɗi. Waɗa assalamu aleykum bannge ñaamo, waɗa assalamu aleykum bannge nano. Aan noon, ngaadirɗaa ko gootol. Ewa, jooni noon, oon almaami so waɗi ɗum, aan mbaɗɗaa ko gootol tan a deeƴi. Juulde makko no selli walla sellaani? Ko kanko keedɗo caggal o walla ko keedɗo yeeso o? Kanko keedɗo caggal o. Kanko keedɗo caggal o. Naam. Woni hakkunde makko e almaami o tan ko assalamu aleykum. Naam. Gootol ngol. Naam. Juulde haaɗi ko assalamu aleykum. Naam. Assalamu aleykum. Naam. Juulde selli. Naam. Wa rahmatullahi ziyad. Naam. Aan heen toon. Naam. Bannge ñaamo. Naam. Aan heen toon. Naam. Bannge nano. Naam. Aan heen toon. Kono farilla o. Naam. Assalamu aleykum. Naam. Sellini juulde. Naam. Wa rahmatullahi ko ziyad. Naam. Faami? Naam. So tawi o wi kanko almaami, "Assalamu aleykum," aan keɗɗo caggal. Naam. A wi anne, "Assalamu aleykum." Naam. Ɓaade ko gootol calminta, haalanooma kam no ruttata kadi. Naam. Mi yettiima hannde no feewi, sabu ɗum ɗo ko ɓenno. Naam. "Assalamu aleykum." Naam. Almaami wi ni. Naam. Anne a wi, "Assalamu aleykum." Naam. Jooni noon almaami hade waɗde ga, "Assalamu aleykum," goɗɗo salligi taƴi. Naam. Feere mum boni. Naam. Kono aan kam juulde ma selli. Naam. Ko ɗum selli ɗum a nani. Naam. Sinndo so tawi almaami o wi, "Assalamu aleykum." Naam. Hade mum yeccitaade ga juulde mum taƴi. Naam. Anne juulde ma en taƴa. Naam. Anne, annde ko farilla. Naam. Kono o wi, "Assalamu aleykum," tan, an, "Assalamu aleykum." Naam. Nde wiyata ga, "Wa rahmatullahi," en, waɗa en piccel ngol en, bannge ñaamo waɗi ni watti. Naam. Salligi taƴi, aan kay ummoya bonde ma, waɗ bannge, "Assalamu aleykum," saɗa waawi, sa waawi jooɗa. Naam. A faami? Naam. Walla wonaa ni? Naam. Mbiimaami so tawi kanko woni hakkunde ma e almaami o, ko ɓaade aɗa rewa e makko. Naam. Kala no o wi yaa wi. Naam. Kala no o waɗi yaa waɗ. Naam. Maadaama alaa ko bonni e ruknuuji juulde he. Naam. Maadaama kadi ɓurtaani e ɗo dottaaɗo. Naam. Takbirul ihram. Naam. Duwatta koye Allahu akbar. Naam. Daraaɗo no inna salaati wa nusuki wa mahyaya wa alaa heen, naam, afaaka heen. Naam. Walla almaami wi Allahu akbar. Naam. Waɗɗi ma wiide ko Allahu akbar. Naam. Ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kanko woni joom konngol. Iza kabbara al imamu, naam, fa kabbiru. Naam. So tawi almaami habbir, habbir saɗa yiɗi jam. Naam. So almaami habbiri, habbir saɗa yiɗi jam. Naam. Almaami wiya Allahu akbar. Naam. An mbiya kalimatul haq. Naam. A fen. Naam. Allahu akbar. Naam. Kalimatul haq a fen. Naam. Mbiɗa ko yaa, ko heewi kay ne heewi. Naam. Kay mi yeddani ɗum. Naam. Mbaɗa anndi. Kalami ko Nelaaɗo sallam wi ko. Naam. Ko heewi ko, ko alaa ko nafata, ko wi ko tan ko ɗum nafata. Naam. Ni foti. Nelaaɗo sallam wi ko. Naam. Kanko de, iza qala imamu, Allahu akbar. Naam. Iza kabbara imamu fa kabbiru. Naam. Noon de wi, so almaami habbiri kabbire. Naam. Illa noon taw, mataw nde o haalata nde o yejjiti njuulu, wono ɓuri mo anndude njuulu. Naam. Ɗum ne kadi alaa ko nganndu me ɗum, la ilaha illallah. Naam. Kabiran wa aziman. Naam. Alaa heen. Naam. Allahu akbar. Naam. Kabiran wa aziman. Naam. Alaa mbiɗa ko yaa ñemtin almaami. Naam. Fi'lan wa qawlan. Naam. Gollal e konngol fof ñeemtin almaami o. Naam. So o wi Allahu akbar kanko almaami o. Naam. Aɗa yecciti to, aɗa fotto alaa. Aɗa ƴeewa ga, aɗa fotta ga ɓe alaa, won ɗum ɓurta tawi. Naam. Wiyde yo nanɗo abbo yeeso walla abbo eɓo. O hakkille ma woni almaami ko jogii njuulu ma hankadi. Naam. Alaa ko mbiyata ɓe ngabbe to, ngabbe ga, ɓaade almaami habbiri hankadi yeeɗ. Naam. Waɗɗi ma tan ko wiyde Allahu akbar. Naam. Kala nde almaami wi Allahu akbar, aɗa fotta ga yimɓe walla goɗɗum e goɗɗum, aan hankadi julde ma nde alaa ko nafata. Naam. Rewi almaami, wona yimɓe ngaddu ma ɗon. Naam. Ko almaami o, ko on addu ma ɗon, koye muɗum ndewata. Naam. Paamaani kadi so tawi almaami konngol muɗum gootol, so tawi a woppi a amdi, naam, julde ma boni. Naam. Gollal mum gootal, gollal mum gootal, naam, gollal muɗum gootal, so tawi a woppi a amdi, naam, julde ma boni. Naam. So a yejjiti noon, walla a tinaani, naam, walla a ɓoccitorama, fawla basa ɗum hay huunde alaa heen. Naam. Kanko keeɗo caggal mo mbiɗa o. Naam. Wiide mo Allahu akbar, naam, caggal almaami nde. Naam. Walla wiide mo assalamu aleykum, naam, caggal almaami nde. Naam. Ko farilla e makko. Naam. Woni hakkunde makko e almaami ko Allahu akbar takbirul ihram. Naam. Takbirul ihram almaami haa ɗo yo haa ɗon. Naam. O ɓuri almaami kay anndude kalimatul haqi. Naam. Walla? Naam. Walla kabiran wa aziman, kanko ɓuri anndude ɗum. Naam. Walla? Ko namdal? Naam. Almaami nde habbiri tan ko Allahu akbar. Naam. Wiyani kabiran wa aziman. Naam. Kanko ne yo wi tan ko almaami ko yeeda, so mo yiɗi jam. Naam. Ɓe njuuli haa ɓe ngayni, ɓe njootiima, ɓe tahiima, ɓe ngayni. Naam. Woni hakkunde makko e almaami, almaami tahiima gayni, alaa ko woppi. Naam. Alaa ko sikkiti, wiyaaka subhanallah, wiyaaka hay ɗum. Naam. Almaami wi, "Assalamu aleykum." Naam. Kanko ne wi, "Assalamu aleykum." Kamɓe fof juulɗe maɓɓe ɗe celli. Naam. Wa rahmatullahi. Naam. Ɗum ko yiilo banngo. Naam. Bannge ñaamo, ya yiilo banngo. Naam. Bannge nano, yuure banngo. Naam. Ya noon ko so tawi aɗa yiɗi, sa salmi a gayni. Naam. Mbaɗa ɗum, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi, assalamu aleykum wa rahmatullahi," kono wona farilla. Naam. Wona sa woppi ɗum julde ma sellande. Naam. Ala, wona noon. Naam. Wona noon. Naam. Fodde no min ko nganndu mi ko. Naam. Kalami ko nganndu mi. Naam. Ko heddi e defte keddiɗe he ko. Naam. Ala, sabu ko ɓooyani ko tan. Naam. Mi nani waaji gooto omo haala. Naam. Mba sikki ɓe mbi o wiyetee ko Usaymini. Naam. O wi yimɓe winndude. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naam. Mbaɗa ɗon Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Naam. O wi ɗum ko sirku. Naam. Nane tibtobaaji? Naam. O wi innde Nelaaɗo sallam waddeede e innde Allah, naam, tedduɗo toowɗo. Naam. O wi ɗum ko sirku. Naam. Eɓen ɗon, keɗi dandam nde fof ne anndi, mi yii. Naam. So Allah waddaaka e Annabi sallallahu alaihi wasallam, mari kanko so wi ashhadu an la ilaha illallah, o wiyata ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Naam. Walla juulata. Piyen ka hello, ɗum wodani en. Naam. Ko ƴeewen ko Haalpulaar en, koreeji meɗen, enen bondirɗen, enen moƴƴindirɗen e juulɗe meɗen. Naam. Eyi, namdal gonngal. Caggal nde kettiɗen ceerno men, o ko Ousmane Saw, o woni ko Espagne. O wi kamɓe de ceerno, ɓe keewi to ɓe ngoni ɗo. Mais ɓe keewaani juulde aljuma, par ce que to ɓe ngoni ɗo alaa juma. Kamɓe wonɓe ɗoon ɓe, eɓe mbaɗi maɓɓe jannguɓe, machallah, waawɓe Quraana. Est-ce que ñande aljuma ene daganii ɓe, kamɓe ɓe ndenta, ɓe mbaɗa juma, ɓe njuula to Espagne to? Eyi, so tawii juma oya to ko lor e maɓɓe walla ene woɗɗi e maɓɓe, kamɓe ɗo ɓe ngoni ɗo. Naam. Ɓe mbaɗi ɗoon zawiya maɓɓe. Naam. Eɓe njuula ɗoon. Naam. Ɓe mbaɗi tan ko zawiya de. Naam. Eɓe njuula ɗoon. Naam. Alaa ɗum wona, ɗum yonata ɓe juma. Naam. Yo ɓe njah to juma to. Naam. Ɓe njuuloya toon. Naam. So tawii juma o wonti ngantu e maɓɓe, Naam. yo ɓe njuul ga tisbaar maɓɓe. Naam. Ɓe mbaawa yahde juma to. Naam. Ɓe totton farillaaji ɗi. Naam. So ɓe ngarti, ɓe pirlito. Naam. Kono waɗde ɓe kam e salon maɓɓe. Naam. Walla suudu maɓɓe. Naam. Wattude juma. Naam. Alaa, mi yettaaki toon, ganndal am yettaaki toon. Naam. Alaa. So Alaa. Sabu Allah haali ko, "Idaa nuudiya lis salaati min yawmil jumu'ati." Naam. So noddinaango noddinaama e juma noon, Naam. taw ko juma ndenndini ka. Naam. Kono hay hatta zawiya kadi en noddine. Naam. Kono wattu ɗoon juma, Naam. alaa, mi yettaaki ɗoon. Naam. Njarluɗaa, njaafoɗaa mi. Naam. To banngal am. Naam. Yo yarlu mo yaafo mi. Naam. Namɗe ngasi. Naam. Namdal musidɗo meɗen gooto. Naam. Wiyetee ko Khadijatu Mouhamadou Mouhtar Yaal. Naam. Yo yaafo noon, namdal makko en leeli jaabaade, taw won ko faddi ɗum. Naam. Khadijatu Mouhamadou Yaal. Naam. Taare makko, eskey makko. Naam. Salminaango makko e namdal makko fof koko waɗi barke, koko waɗi faayiida. Naam. Nde kaalmi haala innde nde. Naam. No cukalel femmbirtee. Naam. Ene foti innireede. Naam. E fof. Naam. Kanko o jaabiima. Naam. Jeynaba Alhaji Tahiru Aan. Naam. Gonɗo Dakar. Naam. Kañum kadi en njettii ɗum. Naam. En calminii ɗum, kañum ne won ko naamndii heen. Naam. Kanko Khadijatu Mouhtar Yaalo o wii o naamndii. Naam. Mbele cukalel ngel. Naam. So fukaama ene waawi noddineede e noppi muɗum. Naam. Taw fukaaka. Naam. Ko naamndal. Naam. Wonaa mbiɗen ko so tawii fukaama gayni. Naam. Yo noppi ɗi noddine. Naam. O wii mbele ene waawi noddineede ko adii nde fuketee. Naam. Njaabii mo mo alaa. Naam. Ko maa lootee haa laaɓa. Naam. Fukee. Naam. Nde noddine. Naam. So waɗaama e weeruuji heɓaaka. Naam. Walla so heɓaaka no noddine, no fukira. Naam. Fala budda kam noddinaali ɗi, ɗum ko farilla e makko. Naam. Maw wonda e laaɓal nde. Naam. Noddine e noppi he. Naam. Noddineede noon. Naam. Ko adii nde o fuketee. Naam. Alaa. Naam. Eyi, aɗa anndi ko waɗi ɗum, hôpitaluuji so debbo heɓtiima toon, ɓe keewaani lootde, ɓe momtata joomum tan. Sarbetaaki tan, ɓe momtata joomum. Ko ɗum waɗi. Kamɓe heen toon, ya weli maɓɓe. Naam. Ko Nelaaɗo sallam waɗi ko ɗum tan. Naam. Sarbetaaji o, tangara ara o, lati ɗum ko meere ɗo Nelaaɗo sallallahu sallam ɗo. Naam. Nelaaɗo sallam en anndi fof. Naam. Wiyata ko yo wuddu taƴi. Naam. Loote haa laaɓa. Naam. Seerta e soɓe he. Naam. Haa laaɓa. Naam. On sahaa ko ndeen noddinte e noppi he. Naam. So lootaaka. Naam. Laaɓaani. Naam. Ko Annabi sallam tan, kanko gooto woni joom konngol. Naam. Noddintaake. So ɗi won toon hitaande, so ɗi won toon yontere, taw waɗa koye weeruuji haa yalta. Naam. So yalti, fukaama, naam, laaɓi, naam, noddine. Naam. A faami? Naam. Khadijatu Mouhtar Yaal, mi salminiima, mi salmitimaama. Naam. Anndi kay oɗo ɓiɗɗo debbo. Naam. Ndewtuɗaa koye konngol makko, kanko ne ko ɗum o wi. Naam. Kanko ne ko ɗum o miiji. Naam. Goo e makko. Naam. Debbo werdaade naamndal, naam, naamndal, naamndal sharia. Naam. Taw koye ɗee ɗoo geɗe. Naam. Heewi naamndaade ko ara kon kontiraaɗo en. Naam. Kon baɗɗo ni en, waɗi ni, watti ko ɗum heewi naamndaade. Naam. Jeynaba Tahiru, Jeynaba Alhaji Tahiru Aan. Naam. Mi haalta wuro ngo kono woni ko Ndakaaru. Naam. Wuro juultooɓe maɓɓe tout hakkunde Sadel e Aliou Wuro. Naam. O wi. Naam. Kanko no wiya ko Nelaaɗo sallam ko haala e pembol tiggu ko. Naam. O yi. Naam. Won heen kañum en ene ngusta. Naam. Ngusta tan mbeɗa mo yoni. Naam. Ya woyli ɓeen. Naam. Ko Nelaaɗo sallam jeyi konngol. Naam. Kañum ko men anndi ustude. Naam. No wiyetee. Naam. O wiyaani usti. Naam. O wi ko yo fembe. Naam. So a waɗi ko wi ko yo fembe. Naam. A waɗi ko sunna ko wi ko. Naam. So a waɗaani ɗum a usti. Naam. A rewi hay ngo. Naam. Aan Jeynaba Tahir. Naam. Nganndiraa ni. Naam. Yo usti alaa heen. So a yiɗi ɗum a yi ko boni. Naam. Aan kam yo Allah dande ustude. Naam. Yo Allah dande ɓinngel ma ustaneede. Naam. Yo Allah dandu kadi taniragel ma ustaneede. Naam. Aan Khadijatu Mouhammad Yal. Naam. Mi salmitiima no feewi. Naam. Jeynaba Alhaji Tahiru Aan. Naam. Mi salmitiima on no feewi. Naam. Naam, nde mooɗon ko ɗee ɗo ngarno. Naam. Ƴeewee euro ji ɗi hoto njaara toon. Huɓɓu lamba ka Aan. En njuuriima ɓe, en calminii ɓe. Naam. Haa hannde kadi eɗen ñaagonoo Hammadou Amadou Ly moƴƴere. Naam. Haa hannde kadi eɗen ñaagonoo mo kadi daɗal dañal e kisal. Naam. Amma noon ko waaji o wii ko. Naam. So tawii eɓe njaɓatnoo ngustiigu. Naam. Ma Fuutankooɓe fof ndennden koye 100. Naam. Fuutankooɓe fof ma ndennden koye 100. Naam. Cootta hoore Amadou Ly nde. Naam. Min mbaɗa waɗa 10. Naam. Ko heddii ko yo Fuutankooɓe mbaɗ. Naam. Ko mbiɗa ko, aan waɗ ma heen ko dillini ɓerɗe seeremɓe ko. Naam. Haa ko ndimaagu maaɗa. Naam. E neɗɗaagu ma. Naam. E needi ma. Naam. Seeremɓe kay won ko dillinoo ɓerɗe mum ko adii ɗo, sabu ñande fof taaniraaɓe men baabiraaɓe ne ƴette. Naam. Kono en ndeƴƴa. Naam. Kaalta hay huunde. Naam. So tawi ɓerɗe maɓɓe ndilli, ene poti dillude. Naam. Sabu aan ka dillinoowo ɓerɗe e mbelemma. Naam. Ka dillinoowo ɓerɗe e banngal Allah. Naam. Kanko biiɗo mo noon kadi a heewaani, a heewaani, a heewaani waɗde ɗon imitation. Naam. Yimɓe yooɗɓe. Naam. Yo yaafo. Naam. Mi anndaa galle maɓɓe. Naam. Mi anndaa leñol maɓɓe. Kono debbo jibinoowo ko ɓuri ma mbaadi. Ene tiiɗi. Naam. Ɓaari kala Pulaar. Naam. Kanko noon ɓaari kanko ko ɓe tuubakooɓe. Naam. Walla ko ɓe libaneeɓe. Mi yiɗaa jumpude ngal toon banngal. Naam. So a yii omo wi hoore ma waɗen 100, million. A wona afo neene makko. Naam. A wona afo makko. Naam. Minen de wona ɗum min ñaagani ma Allah. Naam. Woppu oto ma o démarre galle ma o so a yiɗi yaaru koyɗe. Naam. Gila Grand Dakar. Naam. Haa port yaaru koyɗe. Naam. Ko ene war ma fof kam wona fetel. Naam. Wona njamndi waran ma so Allah jaɓi. Mi wona Allah, mi wona nelaaɗo Allah. Naam. Kadi mi waawana ɗum haydara. Naam. Kono mbaɗa anndi kay aan kam fetel warataama, njamndi warataama. Naam. Ko Allah waɗi ɗum. Naam. Ko Allah haɗan ma ɗum. Naam. Allah ɓuri ɗum. Naam. So woni ɗe jikkeeji juulɓe e maaɗa aan Hammee Ly, wona goonga. Naam. Baɗo fof no yaawi hocci hoore makko. Naam. So on mbarii mo, on keɓii hoore nde. Naam. Hade mooɗon hokkude 100 million o, ngaddon mbaɗon hoore nde gite men. Naam. Ko ɗum woni feere Haalpulaar en boni. Naam. Feere Haalpulaar en boni, feere Fulɓe boni. Naam. Oɗo mbelamma. Naam. Ara e yimɓe. Naam. Jooni jooni kadi musiba ara e yimɓe. Naam. E min kaalɗo haala deftere Allah, naam, faatiraami to. Naam. Te jaabi kam tan ko tan ko. Naam. Subhanallah. Kon haala welaani. Naam. Wallahi haala welaani. Yo tan jaabi ɗum yo. Naam. Yo Allah yaafo. Naam. Yo Allah yaafo. Naam. Yo Allah yaafo. Naam. Ko woni neɗɗo ne haani rentaade. Naam. Gannduɗo jinnaaɗo mum. Naam. Neɗɗo ne haani rentaade, ko neɗɗo ne haani rentaade mawɗo mum. Naam. Ko neɗɗo ne haani rentaade mawɗo mum, fini hay tekkere, ko woni woto mbaɗe. Naam. Ngannduɗaa ko ngannduɗaa joomum ko, ko annde jinnaaɗo ma ko ɓuri ɗum. Naam. Naata e noppi. Naam. Naata e noppi. Naam. Naata e noppi. Naam. Wallahi haala welaani. Naam. En calminii Ceerno Baro Moy, Ceerno Njaay Baro. Naam. To Nouadhibou. Naam. E Ceerno Hamidou Bal. Naam. Nouakchott. Denndaangal juulɓe moƴƴuɓe poɗɗen salminde o fof en calminii ɓe. Naam. Ceerno Seydou Nour Ba. Naam. Aan o woni nelɗo mi ɗo. Naam. Aɗa ɓeta ñebbe, o yetta ko wele, o mana Madina Gounass to mo janngin toon baydaaji. Naam. O neldi mi ɗo, o jooma aɗa ɓeta ne ñebbe. Naam. Omo tooñ ma. Naam. Ɗum noon waɗ feere. Naam. Ko ɓuri yaawde, totten ɓe geɗal maɓɓe. Naam. Gila ɓe njanaani e meɗen. Naam. Yo Allah jaafoɗa, min calminii, min njuuriima ma. Naam. Min ñaaganiima ma kadi Allah moƴƴere, Ceerno Yahya Ba so tawi ko Nouakchott woni. Naam. Haa hannde kadi en ñaagono mo Allah moƴƴere kadi. Naam. Denndaangal juulɗo fof mo dewni toon yo Allah jaabo. Amiin. Kala juulɗo mo Ceerno Yahya Ba dewni toon e dewni ɗum e galle muɗum yo Allah jaabo. Naam. En calminii Ceerno Ibrahima Sall to Dumga. Naam. E denndaangal ɓesngu fof no fotiri. Naam. Denndaangal kadi naamnde makko fof. Naam. E wasiyaaji, e wasiyaaji makko fof, kanko Ceerno Ibrahima Dumga. Naam. Fof fof en keɓii, en njettiima. Naam. Haa jofte naamndal makko, haa jofte masala makko mo o seetti. Naam. Kanko Ceerno Ibrahima o. Naam. O wii kanko Almori Ceerno Abdourahmani Banaji. Naam. Eskey wa khayartu. Naam. Radiyallahu taala anhu. Naam. O wii kamɓe njaarno Dakar nde rafaa nde. Naam. Njaafoɗon noon mbiya e rujitimmi kono njaafoɗon. Nde rafaa nde kamɓe ngondi toon. Naam. O wii on jippi ko galle muɗum mo Sinthiou Bamambinaajo soodanno ɗum. Naam. Allah waɗi soodnooɗo galle o ko njaatigi Ceerno Abdourahmane Banaji kam soodanno ɗum galle. Naam. Omon ɗo Dumga ɗo. Naam. So mi bonni, Waɗi so yo fini. O wi ceerno, njaatigi ceerno o rutti. Naam. Kamɓe Sinthiou Bamambinaaɓe ɓe ndendi. Naam. Ɓe njogii miijo ubboyde. Naam. Jeyaaɗo Allah o Fuuta. Naam. Ɓe ngari e ceerno. Naam. Ɓe mbi ceerno, minen de min njiɗi ko ubboye Fuuta. Naam. Kono min njiɗi ko hade makko yaade. Naam. Njuulaa mo. Naam. Ceerno deƴƴi wi mbaɗa juula mo e geɗel gootel. Naam. Tawa so mi juulii mo ɗo. Naam. So yehii woɗɓe ngartata njuulto. Naam. Est-ce que Ceerno Abdourahmane Banaaji? O de wiyetaake anndaa sunna. Naam. Te Ceerno Abdourahmane Banaaji oɗo kanko janngini Ceerno Ahmad Tidiane. Naam. Madina Gunaas. Naam. O de kañum wi. Naam. Juulata maayɗo. Naam. Ndeen juultoye. Naam. Min nganndi ko min kaalata ko. Naam. Minen fof no min tonngi koye konngol Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Wonaa ko heddi ko. Naam. Won ko ƴeewmi noon. Naam. Kono wallahi haala moƴƴaani. Naam. So tawii Ceerno Abdourahmane Banaaji saliima juultaade. Naam. Ceerno Mouhamadou Bocar Kane. Naam. Jannguɗo e diiwaan he, sariya ɗo e Kayri, mo o jannginaani walla mo almuudo makko jannginaani. Naam. Ene tiiɗi. Naam. Ceerno Mouhamadou Bocar Kane. Naam. Mo o jannginaani e diiwaan Kayri, o jannginaani bamma, o jannginaani kawma, o jannginaani ma. Naam. Ene tiiɗi. Naam. Waade kay on kawri nguurndam. Naam. Mi haalino, mi haalta kadi. Naam. O saliima maayde juulteeɗo. Naam. Min nan Allah wonno. Naam. Ko e Ceerno Alhaji Mouhamadou Saïd. Naam. So ɓe paami ko namdimi ko. Naam. Ko ɗum namdimi. Naam. So ɓe paamaani. Naam. Yo ɓe tan ɓe paamaani. Naam. Min mbiya nde men daƴƴen. Naam. Namdimi ko Ceerno Alhaji Mouhamadou Saïd. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Mo juulti. Naam. Wonaa ta'wil, walla mi anndaa to alaa, mi haalan ɗum. Naam. Ceerno Alhaji Mouhamadou Saïd ko on kaalmi, ko on nganndumi. Naam. Mbele juultiima maayɗo? Naam. Mi yeddaani salaatul ghaib kay o juultiima ɗum Ceerno Hamme Baaba. Accu mi yeddaani. Naam. Mbaɗa anndi noon so tawii neɗɗo dañii daɗɗo ɓeeɗo seeremɓe. Naam. Wonooɓe to Allah alaa. Naam. Naam. So a dañii ɗo daɗɗo ɓeeɗo seeremɓe tato. Naam. Nawɓe seeremɓe ma ɓe to Allah alaa. Naam. Ngaccita min ɓeeɗo. Naam. Ceerno Mouhamadou Bocar Kane. Naam. Ceerno Abdourahmane Alpha Sall. Naam. Ceerno Alhaji Mouhamadou Saïd radiyallahu ta'ala anhu. Naam. So a dañii so mbimi ceerno daɗɗo ɓe. Naam. Nawɓe to Allah alaa, nawɓe seeremɓe ma ɓe to Allah alaa, min tawitaama toon. Naam. Ko heddi ko noon ko min ko haala moƴƴaani. Naam. Yo Allah waɗ barke ɓe sukaaɓe. Aan Moussa Kane, Madina Gounass. Naam. E gondiɗo ma wela almuɓe Ceerno Hamme. Naam. Wallahi Ceerno yo Allah yoɓ on moƴƴere. Naam. Amin. Yo Allah yoɓ on moƴƴere. Amin. Yo Allah yoɓ on moƴƴere. Amin. Yo Allah jokku balɗe mon. Amin. Haala moƴƴaani. Amin. Wallahi haala moƴƴaani. Wassalamu aleykum, yewtere meɗen ari haa ɗo. Naam. Ceerno Ousmane Sall. Naam. Min calminiima aan de jooni, min nganndaa ka bankuɗo, min nganndaa ka maɓɓaaɗo, min nganndaa kadi ngonɗaa ko ƴamde. Naam. Ceerno Ousmane Sall e Bocar Sese, waɗ addu naaminde hankadi. Naam. Ko ngonɗaa e dow mum, so tawii ko ƴamal, naam, bisimilla. Tuntindiren, so tawii kadi ka bankuɗo kadi, la ilaha illallah, ñaagoɗen Allah tan yo Allah addu yaajeende. Naam. Ngam fala budde, fala budde kam muña ɗum. Naam. Aɗa muñat. Naam. Ceerno Hamme Amadou Ly, min tampata duwanaade ma. Naam. Min tampata, min ngittata kadi sunnuuji amen kadi min ceerta e ɗum. Naam. E min nganndi ko Allah watta ko ɓe njiɗi ko. Naam. Waɗata ko ko min njiɗi ko. Naam. Allah ɓuri ɗum. Naam. So tawii ka yehi haala ka yettiima haa Alhaji Ndiaye. Naam. Directeur GST wi. Naam. Ko e naange hoto e telefinaami ɗum. Naam. Haa wiya ne waɗi suspendi pulaagu fof haaltaake ɗoon. Naam. Mette muɗum. Naam. Ko koreeji mbi ɗum alaa. Naam. Neɗɗo gooto woto bonnane leñol ma. Naam. Hamme Amadou Ly, yettu Allah. Naam. Woto Allah anndino ko bannde en njiɗ ma ko. Naam. Woto Allah anndino ko bannde en njiɗ ma ko. Naam. Darnu daande ma. Naam. Min ɓe mbino ɓe mbeddo koylam e jeere kay heyɗi. Naam. Allah ulle maɓɓe musiba gila nden faade hannde. Naam. Wona Burkina, wona Mali. Naam. Ɓe ɗaanaaki, naam, ɓe njeedaani. Naam. Koylam noon ɗo danni hoore. Naam. Walla. Alhamdulillahi rabbil alamin, jokku haaju maaɗa. Naam. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. En calmini denndaangal banndiraaɓe. Naam.